Bonjour, Payku Sare ngal, payngal labangal, nantungal inde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Haray ko ati kon, ɗon andi tanji ɗin no raɓɓiɗi moƴƴa no mi hollirno non. On est tellement occupé, très chargé. E ko ati kon haray ɗen hiwro fof lando si tawi fof no e jam, lan andi fop no e jam. Ndaroɓe o vidéo ɗo e ndaroyayɓe o vidéo ɗo. No andirɗo non, vous voyez déjà actuellement comment nous sommes gradés. Haray ɗen fala tun rappelugol jama on teddingol laamu ngun. Sabu na fii ko feƴƴi watta feƴƴinore. Mi neeɓi on yewtude tagaaɗo yo gollir hakkille makko ɗen, watta hakkille ma ɗen gollire. E hande si tawi a opposike président Mamadi Doumbouya, ko ɗum waya wayi sa opposike Allah ma on ka aduna ɗo. Parce que Allah watta ko hana. Allah no yiɗi la Guinée. Say Allah ƴetti la Guinée, jonni président Mamadi Doumbouya, wana e yiɗi ma, wana e suwe ma ka. Ko ɗum woni si opposiɗa. Kono andutu, président Mamadi Doumbouya, ko Allah lammini mo ɗo. Laissez tomber l'histoire. Ko ɗum waɗi ɗo woni infiltré. Mi nani woɓɓe e mon no fena, no inna kañum. Président Mamadi Doumbouya n'est pas honoré en Côte d'Ivoire. Nane fenande. Président jon invité. Parce que tous les présidents, menen men tewi. Menen si men ñamanali ma men hekkantama. Fami ka. Donc si tawi ko ɗum metti on, ça c'est votre affaire. Onon kadi goɗɗo jogaaki hunduko mon kon fii on hekku si dekkon. Comprenez? Si tawi ɗon mari, ma on ala ɗum ko onon andi. Menen kala mo men ñamani men hekkanay. Ay non la Guinée ko fii amen, ko leydi amen. Goɗɗo wata yide men wolta fii ndi leydi ɗo. C'est-à-dire, hay sloganji ɗi mi créé, ko ɗum wowloton. Mi loppaka e mon, parce que ko yimɓe fanɗuɓe kay stratégie. La Guinée habboraaki on parce que vous êtes pas grandeur. Na on yimɓe nunɗuɓe, na on démocrate, ko yimɓe. C'est-à-dire goɗɗo wata on qualifié. Menen meɗen woni fier hekka si dekka fii yo leydi amen ndi yaru yeeso. Menen mi wata darade men oppose mo Allah lammini e hoore amen, e hoore teddungal. Président Mamadi Doumbouya ko neɗɗo respectaɗo, neɗɗo tedduɗo, neɗɗo wawɗo laamu. Parce que min mi haalani on kikalaajo laamotako ɗo, min mi suuɗali on ɗum. Min mono moni fii ɗum, ma tawi haray kañum hakkille mum no sotti, ma no grampi ɗum ko haaju mum. O yi honneur ji ko min wona kon jonnede ka. Parce que ko min Guinéen, il faut que faamon ɗum. Andi ton, hande ndi leydi ɗo, taw wattu hoore mo yimɓe janamɓe. Mi haalanno yon immo yaw recense ɗon. Woɓɓe acci haa ka lannata ɗo wono dogude yaha recense. Ɗo sikkude ko menen won ɗo wadde. Laamu ngun si waɗi sariya wi a watta ɗum ko haaju ma. Ça c'est ton problème. Min ni on kikalaajo laamotako e ndi leydi ɗo. Ça soit clair pour vous. Ɗum mono faala welto ma no acca ɗon. Joni arten e ko fewndi kon. E rappelen jama wonɓe tappotude layka ɓen hiɗen weltaniɓe taw. Tawɓe adhéri CNRD on ɓen no kadi hino weltana. Saliɓe faamude ɓen hiɓe laawol faamugol ɓen kadi hino weltana. Sabuna miijo laamotako la Guinée ɗo. Tant que ɗon jokki ɓe influenceur ɓe soi-disant communicant opposition. Ko yimɓe fenooɓe. Min non miɗo andi ɓe. An kay non hiɗa andi ɓe. Ɓe feniray wa nduluuru. Kadi kala ko ɓe wowlan ma ɗaɓɓutu preuve parce que ɓe ala preuve. Ɓe fenay. Ɓe fenay fus. Kadi laamu ngun ɗo wikkaaki hay gooto. Rewa pullo ma soso ma maninka ma forestier fof no fota ɗo. Mais fof on yii men ka aéroport hanki ka. Tagaaɗo wata oppose haa maaya, andu ko faalaɗa. Andu ko jokkuɗa. Andu ko hombo opposotoɗa. An opposoɗa ara a susta arde yiida e mawɓe ma. A susta arde yiida e bolonda ma. A susta arde waɗa jokkere en ɗan ka leydi ma. Ɗum fof fii yimɓe ɓe calculama, considérama. Onon ɗo fof on yii teddungal e respect ko président Mamadi Doumbouya honorimmi kon e nder Kankan. E ɗum heƴali e woɓɓe goyɓe moni. Mais ce que vous devez retenir ici, penale gono ton, wata on jentoɗe. Wano mi yi woɓɓe no inna, président Mamadi Doumbouya n'est pas honoré en Côte d'Ivoire. Nane fenande. Fenande nde ala ka humi, ala ka jogiti. So on ala ko wowlon fanke. Deƴƴon, parce que penale gono ton. Ɗen so on wowliɗe aray no hersini. Wallahi nde lan yiya ɗon fena penale go, wallahi billahi tallahi ka mi dari ɗon aray miɗo hersani on. Président Mamadi Doumbouya si la lettre. Yahe janngon, parce que tagaaɗo. Janngu faama annda ko windi. Onon tigi on yi Alassane Ouattara recevi mo ka palais. Tapis rouge no waɗa. He ɓe jaɓɓondiri, ɓe waɗi photoji. Alassane Ouattara no moosa, no welti. Hande kamɓe ɗiɗo ko mbo mari intérêt. Président Mamadi Doumbouya besoin naake président jo Afrique ɗo. Fii yo naɓir Lagine yeeso. Mi haalanam ɗum taw. Parce que onon, mi yiyay wonde ɗo waɗa penalere no yurmi. Laamu ndaare, alaa weldunooɗo Afrique ɗo ɓuri Alassane Ouattara e Alpha Condé ka. Kono si tawi neɗɗo on kanko hakkille makko ɗen, ko ko duufire muuɗe, wanaa ko duufa muuɗe, haray no yurmi. Awa non opposant ɓe bakkiiɓe Côte d'Ivoire ɗon, mi wowlanno on yewtere fewndo mi woni Sénégal. Mi wi'i, hiɗon waawi dogude kono on waawataa suuɗaade. On ari on fannani jamaa on Sénégal ɗon, on ɓittini ɓe, on harni ɓe aduna. Kono mi haalanay on hande kadi Sénégal ɗon. Mi rappela on parce que jogee o information. Ministre on ɗon, premier ministre, chef de gouvernement, kanko mo andi ko mo woni ko yewtude ɗo. Kala memminɗo pagaille contre président Lagine on, Sénégal ɗon, protocole njanono programme, ɓe nangete ɓe artire Lagine. Parce que piiji buy feƴƴi, min acci. Parce que jamaa on ko mande kadi ɓe faamini, kala anduɗo no woni contre laamu Lagine ngun, Lagine e Sénégal woɗɗondira. A jooɗotaako Sénégal ɗon, memmina problème ɗon. Holla yimɓe ɓen ɗon ko honno problème waɗirte, ronka artude ka leydi ma, ko frontière woni hakkunde men. À partir de là, il y aura un grand protocole. Kala wonɗo Sénégal ɗon, dari en yennugol laamu ngu. Parce que ɗum ɗon ko e fenaande tippuɗum. Lagine ɗo foppu no wonani président Mamadi Doumbouya. Si tawi hiɗa yeddi ko mi wowli kon, artu ka leydi ga yiira gite ma ɗen. Parce que menen min alaa temps fenangol goɗɗo. Tu vois, yo foppu artu ka leydi ɗo ndaara. Mi wi'i Lagine ɗo foppu no wonani président Mamadi Doumbouya. Hay baali ɗin, hay gertooɗe ɗen, hay na'i ɗin. Ko ɗum waɗi si mi wi'i Sénégal hande kadi gooto jooɗotaako ɗon wi'a ɗo woni contre lanɗo on. Aña non men, arkise amen, ko tawata laamu ngun no duwa jonnude population Guinée wonɓe Dakar ɓen. Ɗum ɗon kadi ko ma yewtidanen. Parce que hande, en waawataa gooto ɓaarortaa ɗon opposant jo fenaande, parce que min anndi no business mon on. Ko ɗum waɗi si min wi'i, ittee innde amen nden e business ji mon ɗin. Ndaaree ɓe mawɓe ɓe ɓe yaltini ka parti ɗon, sabu ɓen no yahi tawti naɓi, kellani mo, wo ɓe ittiri ɓen forte lourde. Ɓe, he, so Yalla jonnaali ɓe laamu, Allah watta ko haana. Allah no yiɗi ndi leydi Lagine. Allah no yiɗi ndi leydi Lagine. Ko toriɗen Allah ko yo Allah jonnu en lanɗo yurmeteeɗo jamaa on, teddinoowo yimɓe ɓen, fottinoowo jamaa on. Lanɗo hara o alaa leƴƴi leƴƴi. Lanɗo marɗo vision golloowo leydi ndin. Hawri e président Mamadi Doumbouya. Sa sutenaali mo, Allah no kondanu ma. Ko min wowli. Na non fii miɗo Lagine ɗo goy. Min mi wolata takko haala. Mi dogata ka yimɓe. Wolta kadi fenaande. Allah no yiɗi Lagine. Président Mamadi Doumbouya, so ndaari parcours makko, wana neɗɗo townintinniiɗo. Wana neɗɗo kabarankeejo. Wana neɗɗo faamintinniiɗo. Ko ɗo yata Guinéen mum, no jooɗo no wiya, "An a alaa diplôme. An a alaa ɗum e ɗum." Min ni on koye diplôme woy mon ko fenaande woy, koye diplôme woy koye marɗon. C'est des faux diplômes. Parce que ɗin anndi ko honɗum ɓuri yurmude? Onon hiɗon faamina tun hiɗon ɓuri yimɓe. Non, il n'a pas de diplôme. Il n'est pas intellectuel. Keɗon sikkude ko intellectuel laamoto pays. Ɓaawo ɗo seeɗa ari baabe ma alaa diplôme. Kaari école français no ka ben ma. Kaari baabe ma no mari boursier français. Écoutez, c'est-à-dire mentalité mo duwa ɗon jogagol on duwa mo sanjugol ko fenaande jannguɗon ko l'école. Mi haalaniima janngugol heɓa diplôme waawa ceerno mo nenen bo ɗum ko erreur. C'est un grand erreur ça. Si tawi fulɓe Fuuta ɓen fof, si tawi jannguɓe mon ɓen ɓe wawi wa ceerno mo nenen bo, haray nafa ala. Parce que tagaaɗo si tawi kanko o janngi haa o heɓi diplôme, tawi golle makko ɗen fof ko opposagol, o alaa plan no o laamora, o alaa plan no o tawtira laamu, haray ko layi fo. Haray ko bulaw. Ko ɗum waɗi hannde, y a des gens qui sont tellement stressés de nous voir à côté de président Mamadi Doumbouya, à savoir la connaissance des causes, hein, n'est-ce pas? E anndugol ɓe menen meɗen anndi ko honɗum yewtete e ko honno yewtirte. Parce que yon anndu téléguidéɓe wonɓe ɓen ka leñol men ko yimɓe ɓe annda fina faama. Si tawi an opposition ma on fof no waya opposition Cellou Dalein on, haray hino yurmi. An ka opposant jo ha carrière ma lanna, a laamotaako. Est-ce que ɗum ko opposition moƴƴuɗo non? An opposition ma on fof a laamotako, a laametake, a jaɓata sariya teddine e leydi ndin si tawi arrangama. Est-ce que ɗum ko opposition non? Ko ɗum faalano ɗon formude ɗo e hoore Aliou Ba, mi wi non gasata. Eɓɓetaake, ko fenaande. Parce que ngol leñol ɗo, ngol besonaaki hannde kadi e piyeede. Ngol leñol ɗo hannde kadi besonaaki e aybineede. Ngol leñol ɗo no hanndi e teddungal, hetta hakkeeji mum ɗin e geɓal mum ngal e leydi Lagine ndin. Kono si tawi en gordi e Cellou Dalein pendant 15 ans, on inni on forma e Aliou Ba, joom enen men jaɓata ɗum. Parce que hannde ko men anndintinta on tawo, e ko ati kon, si tawi on yaltinta ɓiɓɓe mon ɓen, buy e mon no opposé ɗo, fiyo non alaa ka leydi ga. Ko fenaande. Buy e mon no Amérique no hendi no waɗde combat. Hay arugol Sénégal on suusata. On suusta arde hay Guinée Bissau. On suusta arde hay Sierra Leone. Menen men jooɗoto bonnon leydi amen ndi meɗen suti. Ko ɗum waɗi si miɗo toro jama on, anndingol on première stratégie. Président Mamadi Doumbouya wona président ethno. Il n'est pas ethno. Si tawno nun ko neɗɗo bonɗo men mbattondirtano. Ko neɗɗo moƴƴuɗo, neɗɗo kelɗuɗo, neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma alaa kañum wi'ugol, "E kaari ko ɗo jeyaa, kaari ko ɗo jeyaa." Hannde kala ko yiɗon no waɗa ɗo ko fii men enen ɓe sukaaɓe. Ko fii men. Anndi mi haalani on suwetugol échec président, ɗum na solution peuple. Hannde si président Mamadi Doumbouya, si o ari e resisugol e waɗugol ko faala kon, ko nafa ɓiɓɓe leydi ndi, nafa jamaa on, nafa yiɓɓe ɓen, nafa ayɓe ɓen. Kono onon on yiɗa hay ko moƴƴi kon, ko fof hawtiti tori Allah yo Allah hokku en lanɗo kelɗuɗo, lanɗo moƴƴuɗo, lanɗo déterminiɗo, yiɗuɗo leydi ndin. Ɗum hawri e président Mamadi Doumbouya. Ko Allah lammini mo en, min na an. Kadi mi haalani on, on heɓata service laabi tati, menen men heɓali hay nde wootere. Ko honno hannde ɓe wonɓe ka opposition ɗo fof alaa mo wonaali ɗo fayda premier ministre? Alaa mo wonaali ɗo e gouvernement. Kere menen ko ɓen taga ko laamu men haa men maaya. C'est-à-dire, hiɗon waɗi inscription dictature communautaire mo jama on waawaali faamude hari. Ayno menen men ari buumutugol ko buumi kon, alaa ko men hulata. Ko ɗum waɗi min mi jinditata e garde. Min, ko Allahu Rabbi samawati wal ardi. Ko ɗum mi wolata fii gere feƴƴoowo e Iran e Israël. Parce que hannde si a yi Guinéenjo no connecto e ɗum, ko neɗɗo majjuɗo. Hannde Lagine ko besoin ni ko waɗugol promotion Simandou. Anndina jama on ko honɗum woni Simandou. Parce que no woodi yimɓe sikkuɓe haa ni président Mamadi Doumbouya, non, il est simple, il est comme ça. Ko fenaande, hein? Ñande an e président Mamadi Doumbouya waɗɗon gite nayi, fonduɗon, yewtuɗon, a yiyay hino ko Allah jonniri mo laamu kon. Kono onon ɗon haɓɓiti, e ɗon ɓuri fof. On yiɗo hino grade ji ɗi, nini kala faalaaɗo meɗen wawi mo waɗande. Ça, c'est les vrais grades, mon cher ami. Haray meɗen toro jama on anndugol huunde wootere. Président Mamadi Doumbouya, e ko yayɗo Côte d'Ivoire, rang respecteji ɗin fof o heɓuno. Teddungal ngal kadi wona o immiɗo yahi dey. Ko Alassane Ouattara inviti mo. Parce que watta on sikkito ko pellet président Mamadi Doumbouya, président ɓe Afrique ɓen fop hino besonni e makko. Onon jooɗe kala ko waɗa Lagine saboton. Kala ko yiwɗon inno non on tawta, wallay ɓe waɗay on sera. Ɓe waɗay on sera parce que tagaɗo kala ko ari a waɗi hoore ma sera. Ko ɗum iqra wi, "Iqra bismi rabbika allazi khalaqa." Janngu haa waawa si rewa. An non a wi'i a janngata, a faamata, a nanata ko waaja. O yande yimɓe ɓen nanana on. Jama on haajaaka e ko wowloton kon. So ndaari hannde ay nodduɗon manifestation, yimɓe noototaako. Hay wiɗo yimɓe ɓen faabo on, yimɓe ɓen faabotaako on. Parce que menen men anndini jama on ko e fenaande wonɗon. Ko e fenaande wonɗon. Menen meɗen jaɓi on teretu men fow. O wi ko men hekka si dekka, men wi meɗen jaɓi. Bareeru si ndu waalike e dambugal, si ndu tamoyte nokku goo ko ɗon ndu waaloyto. Aduna on ɗo, mo kala yo wowlu kala ko faala. Kono non, annditee tun menen ɓe ɓe minimise ɗon ko menen laami on. Ko faala ɗon kon ko menen jogii. Si tawi non onon on sikkitike hoore mon haa tawi ko siga amen laamoto on, on anndi meɗen ɓuri on barki. Meɗen ɓuri on cuucal. Meɗen ɓuri on anndugol ko honno gerdete haa laame. Miijitee onon e ganndal mon ngal fop. Hay lanɗo on on meeɗa yiide. Laabi jelu opposant hoy Guinée no doga ɗo fii yiidugol e président Mamadi Doumbouya. Honto ɓe yiidi? Dis-moi un seul. Honto? Haalana. Min miɗo anndi Côte d'Ivoire, opposant o e waalike ɗon e tapiji tuubi. Meɗen faala yiide président Mamadi Doumbouya, on veut faire un dialogue, on veut asseoir avec lui, on parle de la Guinée, o inni merde mon. Esclave que vous êtes. Si ɗon faala yewte, venez à Conakry. O ino ɓe ar Conakry ɓe yewta. Kanko na ɗum addi mo Côte d'Ivoire. Oɗon sikkude men annda. Ko woni haala fof yiɗa kene. Il s'est été là-bas à demander pardon. Est-ce qu'il va nous prendre? Il va nous envoyer en Guinée? Président Mamadi Doumbouya wi arte ka mon la Guinée ga yewten ga. Kono non dogude. Min Paikoun Sarre mi wujja. Mi fena, mi arti ka leydi am, miɗo ɗo, miɗo jindude. Je suis bien, population on kala ka mi yiida ko wawa caw. E alhamdulillahi rabbil alamin. Min mi haalan non, moi j'ai mes projets, j'ai mes objectifs. Min na mi toso kun e pays o. Mi jaɓali ɗum, parce que min, je compte sur personne, je compte sur Dieu. Min ko mi andi kon kala ko windi ka yeeso an ɗo on tigi heɓay ɗum. Woni si ko teddungal, woni si ko laamu, woni si ko jawdi. Min mi hoolora mo Allah tagi waw yiwa an. Hande président Mamadi Doumbouya, foppu yiɗay mo parce que gonga kan ari. Kadi on yi'i o organise élection ji ɗin. Ɗum na fenande. On yalti on inni onon, on hoolaki ministre d'administration territoire o. Na onon wolani hoore mo. Onon wi, on faalaka yo ministre administration territoire on, yo organise élection, on hoolaki ɓen ɗon. O créé direction d'organisation des élections. Kadi innon on tawta ɗum ɗon, onon ko waɗana ɗo wowana ɗum. Onon ko waɗana ɗo wowana ɗum. Joni o créé directeur d'organisation des élections. Et je vous vois parler là-bas, non? Onon kala on hoolaki CENI. On hoolaki ministre d'administration territoire. On hoolaki e direction d'organisation des élections. Onon ko no faala ɗon joni. Eyi, président Mamadi Doumbouya ta tewto ɓe, parce que an kadi yurmende nduuɗu trop. Sina ɗum hande, CENI organise ɗo élection. Yeeso ɗo 2010, 2015, 2020. Ɗon ɓe nanoki ɓe hoolaki CENI. Ɓe hoolaki ɗum ɗon. E ɓe faala tun e tardingol jama on, parce que ko yimɓe tarduɓe, yimɓe perduɓe espoir. Et comment je vais même le dire, c'est des personnes disqualifiées, première décès pour notre pays, et qui veut encore nous rouler dans leur système. Alors, si tawi an kala ko waɗa a faalaka, kala ko waɗa na ɗum, ɗo sikkude ɗo goɗɗo no jombani on o pays ne. Mi ronkani on goy. Mi ronkani on ɗe penale mon. E ji waɗagol ɗe wiya, "Ye si Allah jaɓi, Allah ittay mo." On fenay, kere na Allah lammini mo. Min na mi lammini président Mamadi Doumbouya, ko Allah lammini mo, Allah jonni mo puissance, Allah jonni mo espoir, Allah jonni mo suusere reedu nden, yawgol ƴetta laamu ngun jogito. Jooɗe sikkon, vos communications bidon là peut changer quelque chose en Guinée. Détrompez-vous. Min ko mi natan onon o faux blogueur, revenez au pays, c'est très important, et demandez pardon. Tan wattu hoore mo yimɓe layi fuuɓe, parce que wattugol hoore mum bulaw, ko raɗagol e hoore mum e leydi, faminana jama on kañum ko lanɗo woni yiɗa ɗum. Ay, mi anda hombo on ɗon pleñagol. Ko e fenande won ɗon pleñagol ɗon. Gere no wadde e leyɗe goo, hay porto ɓe ngala intervenude. La Guinée, c'est un pays qui est stable, qui est bien. Retenez une chose. Watta on jaɓu fenangol hoore mon. Kadi, miɗo faala yo Pullo Fuuta andu, o heɓata ko Allah yeɗamo. O heɓata kadi hunde nde annanda hoore ma, hewtaali. Il faut savoir une chose. Hande si ɗon mari siga amen ko jokkon ko yo yettu Allah. Andi ton no woodi yimɓe sago maɓɓe, ko yon piye tun, ko yon ware tun, ko yon détruise tun. Est-ce que hiɗon andi no woodi opposant ɓe wonɓe innude? Non, nous sommes en contact avec les hautes autorités du pays. Piiji yaltoyay. Ko ɗum waɗi mi faalaka yon yaltin hoore mon e Lagine. Haara no yurmi. Parce que on tooñay woni hoore mon, vous vous victimisez. N'acceptez pas l'échec. Taw jaɓu ɗum. Président Mamadi Doumbouya ko droit et devoir wonande enen e tambitagol mo. Ça, c'est clair. Tapotez cette live et partagez au maximum. Ko droit men e devoir men. Hande so ndaari depuis o laami ko naadi siɓɓe men e administration e armée. Je peux te dire, en heɓaali wano makko e kelɗude e yiɗugol pulaaku. Président Mamadi Doumbouya. Pourquoi je vous informe cela? Parce que no woodi piiji, hara yiɗi camoufler on anda. Wallay, billay, tallay, tanke ɗon jokki opposition on, on lorroto, on tampay, on lettoto. Ko mi faala yo on jaɓu, mi jeejata on non parce que alhaali on jaɓinay on. Président Mamadi Doumbouya ko 4 ans on no arde ɗo himo laami ka. Lagine hino ɓutti, Lagine hino deeƴi, Lagine no e jam. Kala wiiɗo waɗa e gere Lagine ɗo, président Mamadi Doumbouya e maîtrisete. Kala arɗo wi huɓɓinay leydi ndin ɗo yiite, on tigi dogay. O andi fi on ɗum, ko enen tori ɗum Allah, Allah jaabini. Wiɗen kala waɗowo gere e leydi Lagine ndi, yo Allah yaltin mo ɗo. Yo Allah yo fero mo e leydi Lagine ndi, yo Allah majjin mo. Joni ko ɗum fewndi, sa toriki Allah o jaabini, honɗum monantoɗa? Wiɗen kala wonɗo Lagine ɗo tawi, waɗay sabu gere waɗa ɗo, waɗay sabu piiro waɗa ɗo, waɗay sabu yimɓe ɓen ware, yo on tigi yaltine leydi ndin. Ndaare hannde ko njelo dogi depuis on duwa jaabi. Wiɗen yo Allah ƴettu ndi leydi jonna neɗɗo gollowo, neɗɗo yiɗuɗo leydi, neɗɗo fottinowo jama on. Ɗum hawri e président Mamadi Doumbouya. Menen min opposike, meɗen reconnaissance. Kono ay men tawi ko mon tori Allah kon, ko ɗum Allah addani men. Men tuubi, men rutti, men wi ka tigi tigi meɗen bonnuno bonnere, e meɗen tori yaafuye. Ɓe ni ala problème kon ɓiɓɓe leydi arte gollen. Gollanen leydi ndin ber ko waawɗen kon. Onon kadi iwe e nden majjere mum. So on jaɓi, sina ɗum on lutta e laawi, lutton e problème ji, lutton e mone. Parce que mi haalana on hannde ta on jaɓu waɗugol hoore mon wasina Lagine jeya ɗum. Ɗum ko erreur njanɗu ɗo, ko erreur kaanuɗo wonande ɓiɗɗo Guinée. A wata wonde Guinée Bissau, a wata wonde Sénégalais, a wonta Gambien, parce que iwata ka Guinéen. Donc jaɓu ɗum ɗon ko Allah waɗi kafu e ndi leydi men. Ko kafuɗen ko rouge, jaune, vert. Donc si tawi en waɗali ɗen golle men ɗon, haray en huɗama. An e sukaku yagal ma ngal fop a woni opposant. A laamotako, a laametake, a artataka leydi ma. E ara ɗike hoore ma e hoore fenande. E solution on ko très simple ɗa wawi artude. Tabita e leydi ma ndin, gikke ɗen jokka, teddungal ngal ɓeydo. Haray président Mamadi Doumbouya mo salmina Guinée ɓe ɓen fof. O andini en dey le 21 septembre 2025, élection on haray koko laati. Haray mo kala yo préparo, en prépara e piiji buy wonɗi arde. Haray jama on ta wattir hoore mum si yimɓe sengoɓe. Kikalaɓe ɓe laamotako ɗo parce que ɓe waɗi tammen on. Et puis, si mi yii suka 2025 ɗo no supporta kikalajo gorejo soro mum, haray ɗum ino hersini. Ko suka gaynata haaju, ko suka okkete jiwo, ko suka ɗaɓɓata mbuuɗi, ko suka darnata suudu. Ko suka waawi laamagol, ko suka waawi ngorgu. Ka onon ɗon faala lanɗo wawɗo a Paul Biya. Ɗum no hersini ka. Ɗon faala ɗo lanɗo ara ñande o e ñande ko rondagol teta naɓa sino Guinée, ma naɓa hôpital e clinique Pasteur. C'est déplorable. Watta on jaɓu soro mo la, ay hay si mawɗo nawyi ka juulirde, o julnata. Parce que si tawi o faljay ko ɓurti, hay si tawi mo hunji Qur'ana, ɓenna joni jonne ɓiɗɗo makko on, ma jonne mamirawo makko on, ma jonne tanirawo makko on. Tagaɗo si nawyi ko feere o ƴettirte. Si tawi hakkille ɗen no tabiti, o ƴettire feere. Si ɗum feƴƴi, o jonna pehe tawoje ko nafayɗe. Président Mamadi Doumbouya wolanno mawɓe opposition, o wi, "Hey, Lagine ɗo o laamike ko laamoto ɗon kon. Accane sukaɓe ɓen ɓe golla. Accane sukaɓe ɓen ɓe waɗa golleji ɗin, parce que kamɓe duwa wadde ɗum." On jaɓaali. Donc hande ɗon arde faami ɗon haray ko président Mamadi Doumbouya haɗi on heɓugol ko faala ɗon. Ɗum ko fenande. Donc haray min ko minnata jama on. Suka kala marɗo conscience artu Lagine. Si tawi hiɗa bonni rewa e amen men wallitoma. No artiraka leydi ɗo. Ndilan yi'a blogueur ɓe ɓe Allah ɗayni. Ɓe ɗaynu ɓe hoore mum. Parce que he, ko giggol njanol ngol Allah yiɗi en jonniri président Mamadi Doumbouya laamu. Giggol. Si tawi noon an a wi ala mo oppose ɗa sina général Mamadi Doumbouya, a tampini hoore ma. A letti hoore ma, a sonji hoore ma, a hersini hoore ma. Parce que kala dartiɗo président Mamadi Doumbouya ko hersa sakkitoroyta. Wallahi a hersay. Tu seras déçu. Fi on waɗi si mi wolan ma ɗum. Parce que andite konko wonɗo wolde ɗon fof ko e fenande forme ɗon. Président Mamadi Doumbouya, il était reçu en États-Unis. Ɗum ino paniki on. Président Mamadi Doumbouya, il était reçu en Turquie, no paniki on. Président Mamadi Doumbouya, il était reçu à Rwanda et à Gabon. Ɗum ino paniki on. Président Mamadi Doumbouya était reçu par Alassane Ouattara. Onon ɗum fof jonnali on. Président Mamadi Doumbouya peut être reçu par Macron aussi. Par Donald Trump. Ndaare Afrique de l'Ouest ɗo fayda pays ji buy sanctionnama fi demandagol visa Amérique. Mais la Guinée sanctionnaka. Parce que la Guinée no mari ko wiyete kon forte diplomatie. Kono yurmondiren, faamondiren, andindiren, jokkondiren, tertoɗen affaire leƴƴi leƴƴi. Andite laamu ngun ko enen jogiti, enen Guinéen. Président Mamadi Doumbouya ko suka. Annduɗo ko faala, yiɗanɗo Lagine ɓuttu, faalaɗo Lagine à l'avance, marɗo programme ji buy. Kono non ko penaale welata on. Mi yiyay ɗo certains blogueurs dire que Mamadi Doumbouya APR, fenaande. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He, de la yiya goɗɗo de Mamadi Doumbouya APR, c'est rigolant. Kono ko goonga, parce que ay ko ka leydi jananiri won ɗon. On tippaali Lagine ga, ko ɗum waɗi. Billahi wallahi tallahi, les jours que vous mettrez pied en Guinée, je sais qu'il y aura rien parce que président Mamadi Doumbouya, c'est pas quelqu'un, voilà, qui garde la haine, qui est contre quelqu'un. Non, il n'a pas le temps de ça. Lui, c'est que l'intérêt, c'est la Guinée. C'est-à-dire, c'est faire l'amour à la Guinée, c'est ça qui l'intéresse. Sinon, détrompez-vous. Wallahi, détrompez. No woodi ɗo opposant ɓe wonɓe Côte d'Ivoire, ɗo wonɓe jeejude. E hoore ko ɓe waɗi sabu opposition ñiiɓe leydi ndin kon fof. Il demande pardon à président Mamadi Doumbouya pour revenir en Guinée. Président Mamadi Doumbouya, il dit, non, revenez, c'est vous. C'est ça, c'est très simple. Donc, min mi ara ɗo fii en Sonko ko anndingol on tun. Haray ko fewndi kon ka leydi men ga, haray jama on no weltana. E faamuɓe ɓen fof no weltana, ɓe jaɓaali faamugol ɓen kadi. O wakkilo, haray no recensement on ko haa le 20. Ko janngo tun lutti. On faami. Donc, haray meɗen weltani on. Et soyez courageux. Et avoir la courage aussi, c'est très important pour la nation. On faami. Avoir la courage est très important. Revenir dans notre pays et découvrir la progression de notre président et voir les acquis de CNRD, c'est très important. Et vous faire savoir que notre pays est en voie de développement. Et enfin, soyez des personnes dignes de caractère. Et waawe kadi ƴettugol décision. Et savoir qu'aujourd'hui, la Guinée, c'est nous, c'est pas c'est quelqu'un. Donc, vous avez vos droits, on faami, et devoir de revenir. On anndi, mi haalani on, na plan gooto jogiɗen, na stratégie gooto. Mi haalani on min, e plan men on, c'est comment évoluer, comment changer, comment faire la Guinée à l'avance, comment faire notre progrès. Il faut qu'on progresse beaucoup. Mais onon, mi sikki tun ko hakkille kiikalaajo jogiɗon. Anndi tagaaɗo si ko hakkil mawɗo jogiti, anndi hakkille ɗen ooray. E miɗo anndi fewndo ni hakkille mon ɗen no oori. E hakkille mon ɗen no avance beaucoup sur la négative, woni dans la négative. Donc vous êtes trop négative dans vos idées, comment no miijitorton non, haray no yurmi. On anndi ñande goo mi wolan non fii Amadou Simba ko feetuɗo. Je vous avais prévenu ça depuis car. Min non Amadou Simba wona neɗɗo moƴƴo, ko neɗɗo bonɗo, ko neɗɗo halkaɗo, ko fenowo. C'est un hypocrite de dernière génération. Anndi tagaaɗo si waɗi aventure, o heɓaali jawdi, o heɓaali belle vie, o heɓaali giggol, o heɓaali ko faala kon, o wonta e neɗɗo bonɗo. Je vous avais prévenu ça. On faami, je vous avais prévenu ça. Min non Amadou Simba wona neɗɗo kelɗuɗo, ko neɗɗo fenowo, c'est-à-dire c'est un hypocrite. Ko laasujo. Min kala mo mi yewti on fii mum, yahoya yaa tawon ko ɗum. Hannde Paiko Sarr no jindude e président de la République. Na kanko imo yennindireede ka réseaux sociaux. Kadi na o Guinéen, parce que wala kaydi Guinée. Il n'est pas guinéen, il peut pas revenir au pays. Ko ɗum waɗi min ni leñol ngol taɓe wattir hoore maɓɓe yimɓe ɓaawo ɓe. Teddine hoore mon, respecton programme ji moɗon ɗin. Anndi ton ko aduna moƴƴi. E ko ɗum waɗi si président Mamadi Doumbouya no laami e Lagine ɗo. Wona goreejo mon on teddinay piiji ɗin. Haray menen meɗen ɗo. Et on est bien. Abou Oumar, mi wayrima, j'espère que tu vas bien. Et que Dieu te protège beaucoup. Mi naɓante siga kun ɗo Abou Oumar ayi. Ça, c'est le général Doumbouya. Ça aussi, c'est général Doumbouya. Ça, c'est nos galons, ça. Donc, vive président Mamadi Doumbouya. À bas la manipulation. Président Mamadi Doumbouya wi, tame wonu mone hay gooto. Ko e men noddutu Guinéen ɓe ɓen fow e fii leydi Lagine ndin. Men anndina ɓe ko fokkiti ga kon e ko fokkintinna kon e hoore needi e teddungal. Tame wonu mone hay e gooto, tame yottondir hay e gooto. Kala Guinéenjo opposiɗo ko fii o faamaali vision générale on. Haray ko yo men faami jama on ko honɗum jokka e leydi ndin. Menen ko ɗum woni objectif ji amen ɗin. Men wona mone ma, men wona mone o, ko hollugol on tun ko fewndi ga kon. Haray Paiko Sarr no e jam. Bolonda mo wonde on hino e jam. Kala kadi faalaɗo artude, yo artu. C'est simple, la route est bien ouverte. Donc, so ngini non kon opposant wone toon, meɗen habbi on le 21 septembre parce que président Mamadi Doumbouya ko laawol amen ngol non, c'est notre bonheur, c'est notre visionnaire, c'est une chance pour la Guinée. Donc, haray ko ɗum mi faala on anndinde. Donc on se retrouve ce soir à partir de 20 heures. Wassalam.